Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti e windande men hande. Hande eɗen janga na mawɗo e na tokoso. Ay nda ko nda mbatako na mawɗo e da mawɗo, ndenda wona nda. Ɗo ko na tokoso e da tokoso, ndenda wona nda. Ɗo ko na mawɗo e ga mawɗo, ndendi innira nga. Ɗo ko na tokoso e ga tokoso, ndendi wiya nga. Ɗo ko na mawɗo e ja mawɗo, ndendi wiya nja. Ɗo ko na tokoso e ja tokoso, ndendi wiya nja. Ɗo ko na mawɗo wonɗo, pesgel waɗa dow, innira nya. Ɗo ko na tokoso, yellu pesgel waɗa hen, wiya nya. Ɗo ko na mawɗo feŋiiɗo wayni, wiya nga. Ɗo ko na tokoso fayles, wiya nga. Nde noon hande ɗum ɗo woni mawɗe ɗe, ɗum ɗo woni tokose ɗe. Wadde o ɗo woni na mawɗo, o woni na tokoso. Ɗo woni nda mawɗo, ɗo woni nda tokoso. Ɗo woni nga mawɗo, ɗo woni nga tokoso. Ɗo woni nja mawɗo, ɗo woni nja tokoso. Ɗo woni nya mawɗo, ɗo woni nya tokoso. Ɗo woni nga mawɗo, ɗo woni nga tokoso. Ko ni foti ƴettu kuɗol ma e karne ma, mbañirɗa ɗum, jannga ɗum ɗigga. Kala ɗo jiɗa ko wayni ko na, kala ko wayni ko na, kala ko wayni ko nda, kala ko wayni ko nda, kala ko wayni ko nga, kala ko wayni ko nga, kala ko wayni ko nja, kala ko wayni ko nja, kala ko wayni ko nya, kala ko wayni ko nya, kala ko wayni ko nga, kala ko wayni ko nga. Winndannde ma nayi ɓiire nani. Wajjito, jannga, ɗigga, a hoolaaki hoore ma, ƴeewoy camorɗo mo, ɗakkoɗa sara makko, o hullumaaɗe haa njiitaaɗe, nganndaaɗe, paamaaɗe. A ronki dañde mon walluma, sagginma, noddu en 00221 117 906 14 81. Mbaɗa Yaya, mbaɗa Li, njiya wasap o, ngara caggirɗe saggere ma, a saggaayi noon. Alhamdulillahi rabbil alamina. Winndannde men nayi ɓiire nan ɗoon, o ko musidɗo mon, giɗo mon, almuudo mon nder e boowal, Yaya Li, kawle Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On njaaraama, wassalaamu.